goto e maɓɓe fof woda ko weddi hen kadi naftoroɗen ceerno men ceerno Mountaga Ba mo ceerno Yahya Ba risa to on ana ɗo ceerno Amadou Tidiane mawɗo leegal ngal on ene ɗo ceerno Ali Djibbo on e nan ɗo ko janguinowo kamɓe fodde leegal he ceerno Ahmadou Ba on ene ɗo ko janguinowo kamɓe fodde e leegal he e ceerno Saïd Nour Djiggo on ene ɗo ko janguinowo ko kamɓe gondi e leegal he o haaldani kamɓe fof kono won wonɓe ɗo fof ko seerelle kamɓe gondi e leegal he eɗen barkinoro konguɗi maɓɓe hayso ko seera barkinoroɗen ɗum ko ɗum tan o yinno haalde hen ceerno Mountaga Ba wooda ko yewtani en seeɗa o barkinorade tan so barki gonɗe tan ceerno Mountaga salmitima yon o wi wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ɓe calmitima on onon fof eɓe ñaago on kadi yaafuya no feewi eɓe calmina kadi ba men ceerno Paati sen calminimo tan han kadi en wayi ko en calmini joom ñalawma o hono ceerno Hamidou yanta e seerenɓe fof sunno ko sago kay kandemen e indi mumen kono noon wonno ko waktu o woni mo rokkani kono noon koɓe kaani goɗo ena yono heddoto noon neɗɗo fof ena jogii fodde mum tan e neɗɗo wonno neɗɗo kadi jogii tan ko ñalawma mum ɓe mbiyata wonde sa yawani neɗɗo geɗe tati a yawimo ɗum sa yawani neɗɗo geɗe tati a yawimo ɗum sa yawani neɗɗo bamum a yawimo ɗum sa yawani neɗɗo ceerno mum a yawimo ɗum sa yawani neɗɗo ñalawma mum a yawani ɗum ɗum noon neɗɗo yo reen ɗeɗo geɗe tati ko mawnude e neɗɗo fof eɗen duwano sukaɓe ɓeɓɓe yo Allah ɓeydu e alluji he nurani yo Allah waɗa hen nurani yo Allah waɗande barke